page 162 et 163 ka tafsir al Quran de surah 7. قال الملأ هوري باتو بي الذين بيستكبروا مونتني من قومي مردين بمكة لنخرجنك والله ما يالتنت يا شعيب كيو شعيب ما يالتنت دو ميرا دو توما دو والذين بين آمنوا قمني بما كونوا ديما من قريتنا من إتاون إساري أمين دي أو لا تعودون ما دروتون في ملتنا عند دينا من كان داري دون كبراني هو قالوا إيه أولو كنا إحسن ملاتك كارينا مدين أني دينا من كان من فعلا كان فرصة من تنغرتي رمين مو قد افترينا رقم دي من في فندك على الله من لبيه ورى الله كذبا فناند إن أردنا استيوني مروتك في ملتكم من دينا من كان بعد إذن نجانا الله باو الله دندي منها إمور دي مكة وما يكون لنا حالنا من أن نعود في عند مروتي تطوي مكة إلا أن يشاء الله سبحانه وتعالى يدي ربنا يوم يعمه وسع ربنا يوم يعمه يجني كل شيء كله لعلما قندل على الله كألا توكلنا ونكم هولوري ربنا يوم يعمه افتح بيننا نياو حق لأمن وبين قومنا كن بيهم بأمن بالحق وانغا وأنت كان الله خير الفاتحين وني ينياو ببرد مؤجد إيواو بنياو دي وقال الملأ ورهم باتو بي الذين بين كفريد من قومهم مردين بمكة لئن اتبعتم والله استيتوني أنجكي شعيبا شعيب إنكم هراي أنهم إذن أنتم لخاسرون ومبردي أن هراي كدون نوم بملا فخذتم ننجي بالرجفتها كانغم فاسبوا بيونت في دارهم كقليل ما بجاثمين وكبجيكي بماي الذين بين كذبوا في النبي شعيبا شعيب قال لم يغنوا كي بنيبال فيها كساردون هكيكو بحلقة هنيا الذين بين كذبوا في النبي شعيبا النبي شعيب كانوا بلاتي هم الخاسرين وكم بين بيردو بين جك وناجوك بين شعيب فتولى عنهم وهجتهم وقالوا يا قوم كونوا يمبي أو كديكو يوترندون يوتد باب يا ماي كندرون كيماكو darale laga dawla ko to kom gomdi mi yottine modo risalati rabbina le jomian den wana sahatu lakum eppele mi labani o reedu metane ke on fa kayfa asa yande de konno mi sunorta ala gamine do yimbe kafirina yeddube ala dali wa marsalna min nelano fi qariyatin isare min nabin imode annabajo illa akhadna sona min nangitiray ahala yimbe sare ne bil ba'sa isattendeji wadarrai lorraji fi hunno nangaygo la'allam kono gasa kambe yadarrauna be yankinot thumma baddalna refte me wattata makana sayiati battane bone sattende ko hebe be kon alhasanata moƴƴere hatta afa habe duda be wilita be hebita jawdi moƴƴa men dara ko be wadata e ko be wi'ata wagal be wi'a kadu masaba ana ayandi na bakkatuji men fos hebino babiraɓe men feƴƴunoɓe kadi addorra lorraji wasarra'u e newendeji ɗum heɓino maɓe meɗen ɓe ɗum ko sunnani heɓay mo kala na bonki men wona moƴƴere men na e nde ɗum fuɗɗi waɗude Allah dali fa akhadnahum men nanga ɓe non hande kadi bagatatan e juhaye wahum ta kamɓe la shuruna ɓe miija andude wonde men nanga ɓe fewndo ɗon walaw anna halal qura hara ɓe yimɓe ɗe cae amanu be gomdinno Allah wattaqo be huli Allah la fatana me udditano alayhim e do mabbe barakatin barkiji moƴƴiriji minas sama'i morde kasama ɗuɗuɗi wal ardi e kaledi walakin skun kaddabu be finni fa akhadnahum men nangitire be bima kanu sabu ko be laati ko yaksubuna be faggito afa amina e ka holi woni ahlul qura yimbe ceyden an yatihum ndi arata be ba'suna letta amen den bayatan e nyalorma wahum tawa kamɓe na imuna hiɓe dani kaɓe hooli ɗum waɗata woni ɗum no wawi waɗude awa amina ka hooli ahlul qura yimɓe ceyɗen an yatihum nde arataɓe ba'suna letta amen nden duhan waka walluwa wahum tawa kamɓe yal'abuna ɓe fiya kaɓe hooli bayatan ko jemma yiltito ɗen afa amina ka hooli ahlul qura yimɓe ceyɗen an yatihum nde arataɓe ba'suna letta amen ɗen bayatan jemma hom ta kamɓe nayi mun heɓe dani bi mana ka kamɓe ɓe jogi garanti wonde lette atakataɓe jemma awa amina ka holi ahlul qura yimɓe ceyɗen yatiyamde arata ɓe basuna lette amen no duhan ñallorma ka wallu awa hom ta kamɓe yalla bunay ɓe hilni fiji daru maɓɓe afa aminu e ɓe hooli makrallahi pewje Allah ɗen ɓe tardi fala ya'manu holota ko makrallahi pewje Allah ɗen illa alqawmul khasirun sona yimɓe perduɓe ɓe awalam yaadi ene feeñanaali ɓanganaali lilladina wonande ɓe ɗo yarithuna al arda ronoɓe leydi ndin min baadi ahliha immorde ɓaawo yimɓe mayri o
ene banganali be allahu nasha wonde simen yido no asabnahum me hebinayno be kambe kadi men nangitirayno be kambe kadi wono men nangitirno be yanon be dunubim sabbu wakkatuji mabbe din wona to ba men nota ala gulubim e do berde mabbe den famta kambe lasmauna be nanata awatil kal qura de do ceyna qussu alayka meden isso e do ma min amba'i ha imorde khabaruji majje on wala gad ja'atum gomdi ari be rusulum nela mabbe bil bayyinati wondude hujjaji bangode fama kanu kono be latano kili uminu hino gomdi nanani bima kaddabu sabu konko be fennuno min qabilu ko adi kadhalika konini yatba'u Allah tidruto don notirta ala qulubil kafirina do berde heferabe wama wajadna ala dalimen tawano li aktarihim ko buri hewde mabbe min ahadin imorde joga kol ahadi wa in wajadna sikoni men tawi aktaram ko buri hewde mabbe hondu la fasigin ko be yalto be doftare ya akhi thumma ba'athna riftu min immintini min ba'di ba Musa annabi Musa bi ayatina wondu ayaji amen ila fir'auna fade ka fir'auna wa mala'ihi yakunu makungu fazalamu biha betonyiri sabu ayaje den tay non ko be jabirnu sabu ayaje den ko dum de nabirano fanzur ndari kono kayfa kana kono lature agibatul mufsidina battane be bonnube ko halkare wa qala Musa annabi Musa maki ya fir'aun ko ya fir'auna inni mi rasulukum min lado mi rabbil alamin imorde ka Allah jeedo windere den on gomdi jabo kono jabali e are ko do ni darsu me on di darsu yo tafsir do wi den addugol qissala addugol sababun nuzul ala ko fi amen men ekkito ben kala hon paado qissaji din e sababun nuzul jidin o yiltito ka tafsir al Quran arano ma on noddala e di numéro téléphone ji lo 600